Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe fulɓe, mi salmini on, mi jurake on kala ha gonɗon fu nder duniyaru. Min wiyete Adamu Haruna, bantam bo wuɗon ni. Hande ma mi wardani en ɓe tindinore feere. Tindinore nde mi wardani en hande, lawol no goɗɗo tokkata ko da téléphone muɗum majji, phone muɗum majji, ko o sanji WhatsApp ko nandi be majum, kala ko yewtuduno be himɓe fu, to ha o heɓi téléphone o wonga o lorni numéro mako, kala ko yewtuduno be himɓe mai pat ɗum loro. Himɓe ɗuɗɓe e ka dama ɗum e mara probléme banni man ɗo, a tawa ko téléphone muɗum majji, ko sanji WhatsApp muɗum dat majum wati to lori wari lornugo ɗum, warta kala ko yewtuduno be himɓe ɗum pat majjum ɗum dilla. A tawa ɓe gerɓanoyinomo kujeji bo marɗi bote sosai ɗi o yiɗano dilla, ko wasuji, ko photoji, ko an ka o yewtidino be goɗɗo, bolle goɗɗe o yiɗa wona ɗi dilli, o yiɗi ko nde warta, ko nde mo yiɗi o heɗitode ko ma o lara ɗum bindi ko nandi be majum, e nden sai a tawa ɗum dilli jotta kam wala no waɗa o wartira ɗum. Min tammi tindingo e lawol no goɗɗo tokkata ko da sanji téléphone, ko téléphone muɗum majji to lorni WhatsApp muɗum ni, kala ko yewtuduno be himɓe fu, kala ko ɓe gerwanno ha WhatsApp mai fu, kala hanko ma ko yerwanno goɗɗo fu, ɗum warta banta WhatsApp wa ngaya, banta o sanjayi téléphone ma, banta o sanjayi WhatsApp sam. Kanjum min taski tindingo en hande. Nden bo ha joni ni mi dottoro on, to hande on arande maɗa ha warugo ha channel ngol jeygol Pulaku TV, ko ma a yejjitino a waɗa subscribing, laruɗon seɗa lesɗon ngal jungo maɗa nyamo, a yiyan bindi boɗeji ɗum windi subscribing ma bo abonné, si a abona ma kadin. To vidéo mai ngol fottanima bo a habda a waɗa liking. Yawa bandiraɓe fulɓe, arande man ɗo ni to a wari a yiɗi actugo ɗum ha téléphone maɗa, to a wari sai a hosa téléphone maɗa sai a nasta dow WhatsApp banni. ɓawo to a nasti dow WhatsApp sai a lara dow ɗo ngal jungo maɗa nyamo, toɓɓoy koye ɗiɗo tatoy kadin mi yiɗi wigo, sai a mema dow makoy. To a memi dow makoy ɗum waddante paramétre ha ragare ɗo, to téléphone maɗa be français woni, to be english bo ɗum waddante setting, sai a mema dow majum banni. To a memi dow majum sai a lara ha ɓe windi discussion, a yiyan alama banta message ni. To be téléphone maɗa be english woni bo a laran ɓe windi chat. Bana téléphone ji goɗɗi ɗum warai ha layiwol ɗiɗabol koma arandewol, amman ɗo a yi ha layiwol tataɓol ɗum wari. To ani a lara an ka ha ɓe windi discussion, to téléphone ma be français woni, to be anglais bo ha ɓe windi chat, sai a nata dow majum banni. Ɓawo to a nati dow majum a laran ɗo ɓe windi sauvegarder discussion. To téléphone ma be english woni bo a tawan ɓe windi chat backup, sai a mema dow majum banni. Ɓawo to a memi dow majum a lari nda bayaniji mai ɗo. Ɗo ma arande to a wati ɗum ni ɓe ƴamete a wata email address maɗa, yawwa gmail account maɗa. To ha a mari gmail account ha téléphone maɗa ni, wala ko yali ɗum sai to a wati ɗum be hore maɗa, ɗum warai ma nane mai ɗum joɗi, a lari min nda gmail account am ɗum e ɗum joɗi deja. Yawwa ɗum waddan je maɗa to a mari, amman to a wala ɗum waɗatako, dole moy fu sai mara email address. Min tammi waɗugo video dow no ɗum maɓɓitirta email address, yimɓe ɗuɗɓe ɗo ƴama min hala man. Yawwa ɓawo ɗon sai chattel ngol ɓe windi sauvegarder via. To a nati banni ɗo ɓe ɗo ƴama a yiɗi ɗum waɗa ko waɗangoma backup e ɗum sauvegardanma message ji mai wakkati nde a connecti be wifi tanna, ko bo to aɗo connecti be wifi, ko aɗo connectiri be connexion je sim maɗa. To ayi ɓurna meɗen fu ɗuɗa connectirgo be wifi, be connexion non tan connectirta. To sai a sufta wifi ou données mobile, chattel ngol ragarewol, sai a mema dow magol banni. To a memi dow magol ɗo bo eɓe mbiya ɓe kolluma a yiɗi ɓe ngaɗa ko lornangoma ha be video ji puna, ko a yiɗa video ji. To a yiɗi ɗum waɗanma backup be video ji ma ɗi ɓe gerɓanoyinoma fu ɗi loro, sai a waɗani, sai a activa ɗum. Don kala video ji maɗa ɗi meɗuɗa ɓe meɗi yerɓanoygoma e WhatsApp mai fu, ko da téléphone maɗa majji, ko waɗi hunde fere, to a lorni WhatsApp maɗa ni, video ji man ɗi pat ɗi gartan. To a yiɗa bo sai a désactiva ɗum, jotta misali en gaɗa en giɗa sai en désactiva ɗum. Yawwa to sai ɗo kanjum bo to a nasti wakkatire nde giɗɗa ɗum waɗa ko wartirangoma, ɗum waɗa ko sauvegarderangoma message ji mai, misalu sai a waɗa ɗo kala nyalande fu ɗum waɗai to hiri ni be hore majum ɗum waɗai ko sauvegarderangoma, ko ma a waɗa semaine, ko ma a waɗa lewru nde giɗɗa fu. Amman to a waɗi asawere ɗo ɗum wawai téléphone maɗa majja chaka asawere mai, daidai ko gewtunoɗa ɗon mai fu ɗum majji, sai a waɗa nyalande goo tan, ko da téléphone maɗa majji ko waɗi hunde fere, salayi ko gewtunoɗa be himɓe je nyalande mai hay kanjum tan majjata. To sai a mema sai a waɗa ɗo, to memi dow majum jotta sai a wara sai a mema dow sauvegarder ɗo, layiwol ngol wiyeton am verte, sai mema dow magol banni. To jotta a yi ɗum taro e ɗum waɗa recherche.
ɗum waɗa recherche jotta déjà ɗum holli ɗum lima 48 50 secondes ɗum waɗa ko limugo ɗum lima sey to ɗum yottake temere yawa banni a yi ɗum e dilla ni ɗum dilla a laari ayi joni ɗum sikki temere ayi no ɗum waddanma ayi joni ɗo ɗum fuɗɗay ayi ɗum holli liñol ngol ɗum holli ɗum sauvegarde kenan amma ɗum waɗa ko dasugo megabyte maɗa kam MB maɗa ɗum ɗo dasa MB ɗuɗɗum seɗɗa yawwa a laari ɗum dilla yawwa sey to liñol ngol may ɗo ngol heewi yawwa joni ɗum timmini sauvegardago a laari joni ɗum waddi ɗum holli ɗum sauvegardake ɗum timmi joni yawwa to ɗo koda téléphone maɗa majji ko a sanju téléphone feere to a hoosi téléphone feere ne a waɗi ba nonnon bowuɗa maɓɓitirgo whatsapp maɗa to a wari a waɗi numéro maɗa a timmini a yerɓi ɓe gerɓnoyima code de confirmation a waɗi ɗum waddunoyte noy a yiɗi ɗum lornonoyma ɓe message ji maɗa calinawɗi ɗi gewtuduɗa ɓe himɓe na ko a yiɗa an may ɗo sey a taskito be boɗɗum ɗon may ɓe gaddunoyte to sey a holla a yiɗi waɗugo backup majum ko ma a yiɗi ɗum a lorna ɗum yawwa to sey a waɗa tan ɗum lortoto whatsapp maɗa lortoto banta a sanjayino téléphone ma bo a sanjayi whatsapp ɗo on lawol koygol ngol tokkata gaɗa ɗum mi tammi a faami yawwa bandiraɓe fulɓe mi tammi on daari lawol koygol ngol goɗɗo tokkata lorna message ji muɗum ma bo kala ko yewtuduno be goɗɗo ha whatsapp fo ko da téléphone mako majji ko o sanji téléphone o sodi téléphone kesa to o lorni numéro mako ni kala ko yewtuduno be himɓe fu banta o sanjayi whatsapp kujeji may ɗum fu ɗum lortoto yawwa ha jotta mi siftinoɗa on ta gejjite waɗugo subscribing on abonne ha chaîne ol may ko watta min mbiya abonne ha chaîne ol may ɗo bo heɓa siwtoɗon kala nde min gaɗi vidéo fu sey to ɗum matini on gal whatsapp ko gal hunde feere ɗum wiya ɗum waɗi vidéo ol yimɓe ɗuɓɓe ɗo ƴama min mbiya noy ha joni min gi'ayi vidéo ji ha joni min gi'ayi vidéo ji bo min gerɓa vidéo ji to a abonnayi ni ko da min gerɓi vidéo a andata min gerɓi vidéo amma to a aboni kala nde min gerɓi vidéo fu ɗum yerɓonoyte message ɗum holluma min gerɓi vidéo ol kaza sey a nasta a laara to ngol fottanima bo ta yejjitogal jungo maɗa nano ɗon a laaran kolel feere waɗi ni liking a waɗa liking to vidéo no ɗo ngol fottanima habda a waɗa sharing magol bo a yerɓana bandiraɓe maɗa e sobiraɓe hamɓe ma ɓe dara ɓe botoro ɓe majum mi yetti on bandiraɓe fulɓe on jarama wassalamu aleykum